Olel Piindi lotti wempeƴƴerde mum ɗo e an maris. Olel jaabi nangondiri funnaange hirnaange kam e rewo e worgo. Wulaango humpito nangondiri, auditeur uji Piindi nani, humpito ɓe paami. Janwale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heɗotoɓe saktirde Piindi radio kala e jokkorde on calminama yinde on manama e jettoɗe sikki ala en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko weela eɗo weela e nde weela eno welira gam humnude aadi tadi woni fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi adi amene mon e kala subaka altine ha aljuma soɗo waktu heedi ko hemɗode on nde yewtere wiyetende Olel Piindi Subaka. Olel Piindi Subaka ari no wowi ardude kala subaka so hemnude on ɗen toɓɓe certuɗe mbiyen ɗen dogue tawteɗe e nder nde yewtere humpito yewtere nde ganduɗa nde ina tawe hen actualité kono kadi toɓɓe kewɗe hirjino e findinde kono kadi tindinde hani e jirtinde fof ene tawe e nde yewtere actualité witende Olel Piindi Subaka. To karallagal e oɗo subaka to banggue radio heɗani en toon ko Gandoli Fadiga, micro ko musidɗo mon Amadou Moussa Anne. Eɗen dusodiri hen e Lazaba Sarr to banggue télévision eɗen toon tawe o saaha Piindi TV tawi heɗani en to banggue caméraji ɗi ko Djibi Dieng gorko mbo Kanele Kanaraji to régie télévisé kam e réalisation wonani en toon ko Oumar Ndiobbo Sow. On bismama tedduɓe heeɗiɓe caggal yettude Allah ko julde nabi Muhammadin ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam en jetti nene kam e baba ko noon tan jettirte dendagal ɓen heɗotoɓe en ɗo goni e nder jokkinayyi windere nde kala kuɓal hande ko alarba nogas e jeetati lewru février hitan ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ko nden garɗen yettinde nde yewtere troisiéme numéro de la semaine tawi hande ko alarba dawrugol mercredi politique eɗen jaada hen Elage Abbas Sarr. Elage assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullah taala wa barakatuh. Amadou Moussa Anne en jetti Allah en juule rasoul sallallahu alayhi wa sallam en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Piindi TV to mbawi wonde e nder dundu Baba Adama kala kono en ñaguima Allah subhanahu wa taala yo rokku en fattague kala ko mbawɗen yewtude émission wawa nanede famede Amadou Moussa Anne. En mbi allahumma amin. Elage yo Allah waɗan en ɗum, yo Allah wat jaam surtout e nder leydi Sénégal e leyɗele takkiɗe Sénégal mbiyen aduna kala e mbadi kuɓal nde tawno ko jaam woni hunde foof. Elage ko wona ɗum ene wayno Dakar hande ne wonde kawisa o ko to banggue ɓuuɓol walla mataw dal jiiɗe ɗe c'est à dire soynande nde ene niɓɓiɗi yiyata no fewi donc ɗum alerte mo ganduɗa météo waɗi ɗum guila hanki ɓe kabrini ni yimɓe ɓuurata rentade no fewi woni hen yo mbaɗ masque saabu ko poussiére mo ganduɗa o ko kaggo e dow asman o kono kadi mo haɗani hayto banggue ya gara o webde nde tawno ene furɗi no fewi mi anda so tawi yiɗum e subake si mi yi ɗum fuɗɗima guila hanki e jammago he on brouillard mawɗo sa ƴeewi ni hande sa tellima tawta ko nokkuji ɗi foof en leppi auto ji aussi pratiquement hay parabrise uji yesso tawta ko so wona taw jogoɗa ɗum ɗo pour essi glace pour wawa foppude ɗum ha mbawa dañde no jiruɗa lawol ma c'est ça. Men dañi occasion artude hen ko yiwti météo du jour e oɗo subaka hande joni paɗen koye programme woni lelgo yewtere men oɗo subaka. Lelgo yewtere men e oɗo subaka alarba ene woni nogas e jeetati février hitano ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi gadortoɗen ko météo du jour kabaruji weeyogo gummortoɗi en toon to ANACIM caggal muɗum mo en pawi hen éphéméride du jour ko hakkillaji poti nangude e oɗo ñalawma nogas e jeetati koye on tumani pawaten hen ko wite hono revue des titres ko sifa e kelle gadani jayɗe leydi ndi
Olel mbedd hande arata koy on don alhaali dialogue ne tawno ko dum altini alarba dawrugol mercredi politique on don dialogue gasdo hanki kono hade mudum tawi besgude di gaddi jande mumen holno jiringal kaldigal ngal chef de l'état noddi mayen kedobe belaza bas namdi e der ngel olel mbedd tagal mudum mayen paw hen ko wite olel diwan hande yonta ko ton to falde gudiri mayen jokondir hen e siraji ali ba halanen holko buri ko mantinade to bangi kabruji e ndedo yontere ton to don diwan gudiri actualité heta en caggal men jumpu hen e on tumum pawen hen ko yiwiti e thème du jour jowiti de dawrugol namdade bandirabe e fannu tobbere nde pawden e jeesi mabbe caggal din sumgoji walla nde on proposition wada wiya wonde di lewru juin ko on tuma be jiri din sumgoji yombat namdaden bandirabe holno jiri on don date barado proposé e nder on don dialogue politique gasdo hanki ton to jamñaju ko don dewten guddiren bogol ngol bandirabe jokko yewtere nde e joni joni paden koy rogre men arwoniri woni météo du jour. Météo du jour ko agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal caral tammingal gueɗe weyoleji ndi e odon bataki mabbe hande odon nyalawma no gasa 7 février be kabrin wondi ma nguleki teski won en nokkuji ko wayno diwan worgo e diwan funnange o pic on don température maximale en wayno ma won hakkunde capantati jeetati e capande nayi e didi kona dum to bangi on don ko yuti ha joni to bangi bubul minimum e der leydi Sénégal diwnuji won ko wayno diwan mo Saint-Louis ton ko sappo e jeetati ton to Kédougou ne wayno be kabrino wonde tonne kadi subako ma bub seeda wonande so yerondirama diwnuji goddi di puddorten ko do wurlamor ko Dakar fini do e do subaka hande ko nogas degré ma nyalde nogas e jeegom Thiès e Tivaouane ben piniri ko nogas ma be nyaldu capantati nayi ton to Saint-Louis du Sénégal Bango ha ton to Dagana ina wayno fini ton ko sappo e jeetati ben kibur nyaldude ko capantati tati to Podor ben piniri ko nogas e go degré ma be nyaldu capande tati jeetati Louga finton ko sappo e jeenayi e do subaka hande be kebur nyaldude ko capantati jeenayi Linguère finton ko sappo e jeenayi ben ma nyaldu capantati e jeedidi Diourbel finton ko nogas go e do subaka hande be kebur nyaldude ko capantati jeenayi Kaffrine finton ko nogas didi ma be nyaldu capannayi e didi Fatick finton ko nogas go be kebur nyaldude ko capantati jeenayi Kaolack ben piniri ko nogas go ben ma nyaldu capantati e jeenayi Tambacounda e Koumpentoum ben piniri ko nogas didi e do subaka ma be nyaldu capannayi e go Goudiri Bakel ko palle nder on diwan mo Sénégal oriental finton ko nogas didi ma be nyaldu capannayi e go Matam finton ko nogas degré o do subaka be kibur nyaldude ko capande nayi degré ko wana dum ton to Kédougou finton ko nogas e jeegom e do subaka handi ma be nyaldu capannayi e go Kolda finton ko nogas e go ben ma nyaldu capantati e jeenayi Ziguinchor e Bignona finton ko nogas e go ben ma nyaldu capantati e jeedidi Cap Skirring finton ko nogas didi ma be nyaldu capantati e go Sédhiou ko ton batndirden e do subaka finton ko nogas e go ma be nyaldu capantati e jeetati ko dum wonno ko anasim himnuno en e do subaka hande alarba ko yiwiti kabruji weengo joni joni paden koy rogere men dimmere woni éphéméride du jour. Éphéméride du jour caggal nde 8h fayi hojmaji capandi nayi do e Dakar e nder jokli Sénégal kale kubal e odo nyalawma hande nogas e jeetati lewru février puddorteden e on éphéméride du jour ko nyande nogas e jeetati février hitande ujunere e temedde jeetati capande jeedidi woni 1870 e on don tuma ene wayno hawruno ko wite réglementation relative aux écoles manam pewnirgol walla ni kesam hesamago e école aji leydi ndi tawi koto bangue ndi leydi jimadi e on don date non 1870 fuddi hanke den yemirede tawi umuri ko administration coloniale ben lamino be on don tuma wonde hanke den
ina waɗɗi uddidde écolaji jangguinoji alquranil karim e nder leyɗele jimaɗe ɗe tawi ko leyɗele julɓe ko wayno sénégal e won nanduɗe e ndin leydi. ñande 27 février 1883 hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeetati e tati on tuma hawri kene ari toon to Saint-Louis du Sénégal on biteɗo Damel du Kayor Samba Yalla Fall kono kadi gandiraɗo ndeɗo inde Almami Ngone Fall ne wayno ni o heeɓino waɗede interné manam filede tawi filima ko gouverneur o lomtono ni kadi aussi gardigu Kayor ko on ɗon Samba Lawɓe Fall ne wayno on ɗon kadi heeɓino ko wiyete ko hono permission yaade ko wiyete ha joni wirwirde nene muɗum on debbajo biteɗo la Linguère debbo suka on ɗon ni watti addanno ɗum hawde ladial ko wartari tawi ko ñande 17 octobre 1891 ɗo diwi e nder maayo tawi ko gon maayo Sénégal witengo le fleuve du Sénégal. ñande 27 lewru février hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeenayyi 1969 ne wayno ɗon tuma hawri koye on ɗon monseigneur François Xavier John ina subaka wiyete évêque tawi noon ko on ɗon diocèse kesso biteɗo Subaka de Thiès ɗum noddi dini isayankoɓe tawi rewɗa ɗon ko ɗon pape Paul V normalement on ɗon ni ne wayno yamirunoma ko ñande 10 lewru mai 1969 o lomti walla o ɗowi on ɗon division archidiocèse de Dakar on ɗon diocèse de Thiès noon walla on ɗon diocèse de Thiès mbiyen ni wayno tan ko ene jaaɓ eɗin ɗon diocèse aji jeegom jeeɗiɗi mbiyen ɗi Dakar tawi ko gonɗi ɗo e nder territoire on ɗon département walla ɗin ɗen palɗe ɗe ganduɗa ɗe ko Thiès Tivaouane Bambey Diourbel Mbacké kono kadi e on ɗon département de Fatick nokku no wiye hono Dioppa. 27 février hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeetati 1988 e on tumane wayno hawruno koye sumgoji présidentiel kono kadi e sarɗiyankoɓe mo législative e on ɗon présidentiel noon e wayno ko Abdou Diouf candidat sortant parti socialiste kañum tigui heeɓi capanɗe jeeɗiɗi tati piccal nogas e kaltende nde ƴettuɗa rewe makko ko Abdoulaye Wade mo parti démocratique sénégalais PDS on dañi ko nogas e joyyi piccal capanɗe jeetati e kaltende nde ƴettuɗa Babacar Nia candidat du parti pour la libération du peuple woni PLP on dañi ko 0,75% Landing Savané candidat ande Jeff mouvement révolutionnaire pour la démocratie nouvelle woni Asie MRDN on dañi ko 0,25 e to banggue ɓen sardiyankoɓe noon ko parti socialiste ha joni heeɓi temedere tati député parti démocratique sénégalais waɗi tabal so yerodirama e sumgoji battidiɗi on ɗon tuma ɓe dañi ko 17 député toon to assemblée nationale. 27 février hitande ujunnaje ɗiɗi 17 l'an 2018 e on ɗon tuma hawri koye garagal ɗo hooreje dawla turque Recep Tayyip Erdogan kanko ni wanno tawarno ɗo ko jillungu balɗe ɗiɗi 48 heures ɗo e nder leydi Sénégal kanko ni woni chef de l'état gadiɗo umriɗo toon to étranger caggal leydi juurade toon to aéroport international Blaise Diagne de Diass wondude ambassade de Turquie au Sénégal tawi ni ko on ɗon nokku mo ganduɗa o ko gontuɗo opérationnel puɗɗiɗo golle muɗum mbiyen guila 1962 goto ye mission ngaji turki ɗi ganduɗa ɗi ko guddinnoɗi ɗo e nder continent africaine woni ɗo e dunde Afrique. 27 février hitande rawane 2023 ko ɗon guddirten oɗo éphéméride du jour hawri koye cérémonie guddirgol e gardugol chef de l'état oɗon pont péage mbo Mar Sassoum toon to Sédhiou tawini inira oɗon pont ko Famara Ibrahima Sagna goto e ɓiɓɓe oɗon diwan mbo Casamance juuteni oɗon pont woni temedere capanɗe jeetati métre ne wayno ni mango oɗon pont jaari ko tolni e milliard uji nogas e koppareje meɗen CFA ɗum ɗon noon ko gam wawde joktude diwan wargo leydi Sénégal tawini kene kadi jopo ɓamtari faggudu social e on ɗon région naturelle de la Casamance tawini hayre walla tufere adinde fawano ñande nogas octobre l'an 2018 on ɗon pont uddita to banggue circulation ko lew 17 janvier l'an 2022 woni rawane nde ko adi komo uddite
e hono ni rawane 28 février 2023 Elhadj Abbas ko ɗum wonno éphéméride du jour ko hakkillaji poti nangude oɗo ñalawma nogas e 7 février hol souvenir mo joguiɗa ane hoorema eyyi Amadou Moussa Allah jarama enen mbawi nangude tan nogas e 7 lewru colte hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati woni élection présidentielle gunduɗe élection législative ɗi gandanɗa hoorema Abdou Diouf ko kañum wonno candidat on ɗon parti biyeteɗo PS o heeɓi kene tolno e capanɗe jeeɗiɗi piccal nogas temedere kala rewemo koko Abdoulaye Wade dañi nogas piccal nogas e 5 piccal capanɗe jeetati mais Am Moussa ko ɓuuri en welde woni comme par exemple sa yeehi to au finish manam ɗo gasirɗo tawta ko PS en dañi temedere e 3 député PDS en dañi sappoji firti heddiɓe ala hay député goto ɓe dañani si bon mi andano o normalement par ce que aɗa andi par ce que 120 député ɗo enen ɗo woni ko teskano perché woni doole PDS en tant que force opposition saabu sa ƴeewi élection ngaji battindoɗe ɗiɗi kamɓe PS ɓe dañño ko 111 député woni élection ngaji 1983 donc percé ɓe ganduɗa kañum woni PDS donc firti ko heddiɓeɓe meeɗari par ce que y avait des forces woni force PS et PDS ɗo noon hankkilini holliri montugol en puissance wonande Abdoulaye Wade par ce que élection goto tan o waasi e élection ɗimmo hawre l'an 2000 nde woni o gagni o ari e gardigo leydi Sénégal voilà reften tan ko nogas e jeetati lewru colte encore hitande ujunere ɗiɗi e sappo e jeetati woni garangal on ɗon hoorejo leydi mbo Turc woni Recep Tayyip Erdogan mo ganduɗa hoorema o waɗi ɗo visite officielle te kadi wonanimo lawol garwoniwol won en tant que président ina jippo e on ɗon aéroport Blaise Diagne international mo Blaise Diagne gonɗo toon to Dias kadi ambassade mabɓe kamɓe ari ɗo guila 1962 Amadou Moussa mo jeeyi ambassadeur uji gadiɗi ɗi uddeteɗe ɗo e Afrique en tout cas eɗen mbawi relation hakkude Sénégal e Turc ɓooyi inchallah a jarama Elhadj golle ma jooɗi peewi jarama yettama ɗum noon on ɗon souvenir to banggue éphéméride 10 jours joni paɗen koye revue des titres ko sifa e kelle gadane jeyɗe leydi Sénégal titre ko sifa e kelle gadani jayde leydi Sénégal ko adi keɗen gara hen joni o ne wayno en jettade radio ji ɗi ganduɗa ene cingi men ene gowi sengade men e kala subaka ene hen ndiki Espoir FM la 93.7 toon to Tambacounda Demet FM la 92.2 toon to Demet eɗen ñaago yo Allah dando e coupure courant e subaka hande o ko noon ni Hunare FM la 104.9 toon to Hammadi Hunare wondude Danima FM la 90.4 toon to Matam Fouta FM la 90.7 toon to Pété ma artu ko ɓoyata eɗen ɗamini ko yitti on ɗon fond caggal e ballal réalisateur uji meɗen Oumar Diobboso e caméra Djibi Diam Elhadj aɗa jimi e jayɗe 12 hol jayde puɗɗorɗen e oɗo subaka kono noon Amadou Moussa Allah jarama hade min fuɗɗade hay jayde wotere alay saago ganden holni ɗi dawri Amadou Moussa kanji ka ɗi gaari koye ko joli ko tan e oɗo saaha woni politique leydi ndi dawrugol kono kadi ɗi gaari e ko witti e gasirde on ɗon dialogue proposition woni ɗen eɓɓoji pawaɗe ɗe e tabal e oɗo saaha gam leydi ndi wawa yaltude e oɗo crise sumgoji juɓɓine ɗum woni ko jayde ɗi kala garti e oɗo subaka hande kono noon jayde Sud Quotidien holno dawri kañum nden ɗon jayde wi ko club de fan on ɗon dialogue fast track de Macky Sall noon jayden ko ɓe mbiri ene wayno la présidentielle jopama waya wiya mbiyen waɗama fixé ñande ɗiɗi lewru juin ko ɗum proposition noon jayden ko ɓene pamminen ne wayno ɓen ɗon on ɗon proposition ɓe mbi ko liste sappo e jeenayo candidat ji ɗi conseil constitutionnel mbannoɓe maintenir ɓen ɗon yo ɓe mbannoɓe validé ɓen ɗon mbatte maintenir kono kadi guddidgol ko wiyete ko partiel on ɗon processus électoral partiel noon woni
on ɗon processus électoral udditaki ha laaɓa ceer kono ko won e yimɓe udditante tawi ko arɓe notade on ɗon dialogue ɗum ɗon noon noddi ɓen ɗon PDS mbo Karim Wade kono kadi ɓe garti ha joni ko yewti ko e mo leydi ndi jogo leydi ndi ha on ɗon président kesso cuɓaɗo jogori tigui ardi e juɓɓuɗi noon sumgoji kono kadi ha e passation on ɗon pouvoir e juin 2024 ɓe mbi ko ɗum ɗo woni toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe goni pamodiraɗi e on ɗon dialogue national tawi nodduno ɗum ko mo leydi ndi Macky Sall e oɗo saaha noon ɓe mbi arbitre kaɗo haala foof oɗo proposition jogori wonde ko ɓen ɗon conseil constitutionnel vox populi nden ɗon arti on ɗon fannu ɓe mbi ina wayno tan ha joni koko fati banggue ɗeɗo toɓɓe jewtade on ɗon dialogue toɓɓe jewtade nanodira consensuel du dialogue national présidentiel le 2 juin ɗiɗi lewru juin Macky Sall assure la transition noon janen ko ɓe mbiri e on ɗon proposition guddiɗgol on ɗon processus électoral wonande candidat Karim Meïssa Wade ɓe garti e famamuye walla e konguɗi ɗi ganduɗa ɗine fammina Djibril War mo ganduɗa article on ɗon article 36 alinéa 2 ɗin konguɗi ne jaaji ɓe kolliti wonde noon ko ɗum proposition ne wawi ni ha joni waɗe no miijirani kono kadi ne wawi wayloji jiiye hen so tawi conseil constitutionnel ne wayno arti hen wini ko Philippe Tine mo ganduɗa ko président du conseil national du laïka ɗo e nder leydi meɗen Sénégal Walf Quotidien nden ɗon arti on ɗon dialogue e on ɗon processus électoral ɓe mbi ko Macky ne wayno tan kañum nattini Karim Wade e on ɗon jeu électoral ɓe garti wiide wonde holtanɗo on ɗon ɓi Abdoulaye Wade o waɗi manœuvre mum toon to Doha le dialogue national waɗama proposé waɗi proposé ɗiɗi lewru juin tawi jogori wonde ko on ɗon ñalawma présidentiel on ɗon proposition moɓe mbaɗi woni ko jaynen koɓe jaññi hello tetere nden jayde bitede groupe Walfadjri point actu nden wi ko dialogue national oɗon walla on dialogue Macky Sall Ousmane Sonko ɓe mbaɗi ɓe mbi ko beele wonani e taɓal ngal ganduɗa ngal ko taɓal jogorgal bonnande Ousmane Sonko une démarche à haut risque pour Sonko Cheikh Tidiane Dièye e Habib Sy kañumen ɓe mbi ko mbaɗi ko namdal beele ma ha joni mbiyen jaab on ɗon ngol ɗon ɓamtugol processus kono kadi so tawi candidat Ousmane Sonko wawi natnede ɗinon sumgoji beele maɓe jaltu ɓe mbaɗa retiré on ɗon course présidentielle ko namdal ɓe mbaɗi kono aɗo min garti ha joni on ɗon aggravation to banggue ha joni ɗin ɗon ɓen hakkude mbiyen tan luural hakkude ɓen ɓattiɓe Ousmane Sonko e ɓen ɓattiɓe Diomaye Faye ɓe garti ha joni famminden oɗo malien biteɗo Ousmane Yara mo ganduɗa kam tigui ko inspecteur des impôts e oɗo inspecteur des impôts biteɗo Cheikh Diba ɓeɗo kala noon goni ɓe inde mumen gartata kala e saaha woni wonɓe sababu hakkude kaldigal ngal ganduɗa ngal lombima hakkude mawɗo leydi Macky Sall e on ɗon Ousmane Sonko tawi on ɗon révélation waɗi ɗum ko on biteɗo Cheikh Yérim Seck Pastef ɓe mbaɗi ko namdal kadi gongal beele fayani e sarade sakade so tawi ɗum ɗo kala laatima on dialogue noon ɓe mbi meeɗano ni on dialogue lombiɗo hakkude Ousmane Sonko e Macky Sall hay goto yimɓe Pastef meeɗani ɗum yeddude ko noon ni on mo ganduɗa kam tigui woni on ɗon gardiɗo kanɗon landa Ousmane Sonko kamɓe foof aɓene deƴƴi oɗo saaha hay goto mbo ene limta konngol on ɗon silence radio noon jaynen ko ɓe mbi firti ko ngal kaldigal ina wuudi hakkude mo leydi Macky Sall e on ɗon Ousmane Sonko le témoin nden wi ko on ɗon ɗen toɓɓe pamodiraɗi ko yewiti on ɗon dialogue national élection présidentielle ne wayno nanggama daɗo en tout cas nanggama e on ɗon dialogue ɗiɗi lewru juin le président Macky Sall heddoto e golle muɗum ha gargol on poɗɗo lomtade mo woni on jogoɗo suɓede nde ɗon lewru juin ɓen sappo e jeenayi candidat waɗaɓe validé taw ko conseil constitutionnel rewɗa ɗon ɓe mbaɗama maintenu manam keddima on ɗon course Karim Waddani ma waɗe réintégré manam ma natine ko yiti koye ɗin candidat ɗi ganduɗa ɗi ko candidat ji baɗaɗi ɗi validé e ɗi e dumunaji jewtuɗi woni ko janen koɓe pamminen foof ene tawe e hello joyi e nder nden jayde le témoin quotidien jayde le quotidien nden ɗon wi ko amnesty e on ɗon ngol jurnetagol procès mo Karim Wade révision du procès de Karim Wade ɓe mbi ko Macky soumet un nouveau cas ɗum woni koɓe mbiri oɗo saaha mo leydi ndi ne wayno a fawi tabal ngal kadi e ka kesso tawi ko ka no jirɗon ni ka boɗejo ne wawi wonde Karim Wade ne wawi wonde ka aussi on ɗon mo ganduɗa ko kalteɗo le procès on projet de loi ma waɗe proposé hande toon to conseil des ministres ɗin konngudi sifaji kala ene jaaji hello jeenayyi e nder nden jaydi witendi
quotidien le quotidien joinde l'évidence nden wi ina wayno ko Macky Sall on don conclusion gal pamdiral dialogue national Macky Sall mbi ko awtima son frère Karim Wade manam Macky so tawino Karim ko lingu wonnongu e caɗele nder ndiyam mawɗo leydi ndi ne wayno hannde o faabi mom e ndun ɗon yo layru noon jani en ko ɓe mbiri sababu noon ko oɗon dialogue ko wi ko ne wayno ɓen ɗon sappo e jeenayi candidat ma keddoɗo gonnoɗo kono kadi kanko ɗon Karim Wade o tawta ɓen ɗon ɓe gono nogas e o saaha kono kadi o jogto o jogo o ɗowa leydi ndi ha on ɗon ka hoore leydi garowo ara wawa wadde passation de pouvoir woni ko jani en ko ɓe mbi woni ko toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe pamodirama e on ɗon dialogue ko ɗum proposition noon foof jogori labde koye nder ɗin article aji ɗi ganduɗa ɗi en jogori waɗi ɗum publié ɓe ganduɗa kam woni les 7 sages woni ɓen rimɓe jeeɗiɗi wonɓe toon to conseil constitutionnel jayde les échos nden ɗon ne wayno wi ko proposition ɗin ɗon commission ngaji dialogue national lebbi tati kadu noon jani en ko ɓe mbiri kañum woni ko hokka mawle ndi Macky Sall kono kadi on ɗon forcing pour Karim Wade les dialogueurs ɓen yewtidannoɓe ene wayno ɓe mbi ko waɗi repoussé e diwti on ɗon présidentiel ha ɗiɗi lewru juin fandu e nde hitande sappo e jeenayi candidat ɓen ɗon ɓe ganduɗa ɓe kañumen gonnoɗo gam watnoɓe ha joni validé mbaɗama maintenir ma keddo kewti on ɗon fannu Karim Wade aussi ne wayno ma natini ɗin ɗon ɗum woni ko waɗa proposé on ɗon dialogue ɓe garti on ɗon loi amnesty mo ganduɗa ɓe kabri wonde ma waɗi adopté hannde nder conseil des ministres ko adi kene nawe toon to e procédure d'urgence toon to assemblée nationale forum civil arti ko yetti on ɗon amnesty général ɓe mbi ene wayno tan ko ɗum yidde laamu ngu ha joni holliri e oɗo saaha gam rokkirde yimɓe permis yo mbar manam yamirde yimɓe yo mbar yo lebtu yo gujju yo kel yo duppu so tawi oɗo amnesty laatima e nder leydi meɗen Sénégal ko noon jayde le public nden ɗon ne wayno ari on ɗon loi amnesty ɓe mbi so tawino on ɗon texte waɗama rejeté toon to assemblée nationale manam ko namdal ɓe mbaɗi so ɗo texte waɗama rejeté holko jogori wonde janggo gonka ka ɓe garti on ɗon silence mbo Ousmane Sonko gontuɗo hannde namde deƴƴere makko dey noon jayde en ko ɓe mbiri ne tawi hen ɓaɗiɗo Ousmane Sonko e nder nden ɗon jayde o wiyete ko Guy Marius Sagna kono il va falloir on diri hankkadi ni Mohamed Sagna sababu noon ko ɗon gorkajo ne wayno tuubi faati e diine l'islam o tuubi noon caggal muɗum mo resi debbo ɗimmo woni lembel on ɗon ni ko ɓi Juma Dieng Diakate jani en koɓe mbaɗi ko natal on ganduɗa kam woni Guy Marius Sagna to dow nden ɗon jani wiyetede le public direct news nden jani dawol coow arti koye ha joni wawde hebde nationalité tawi koye welede makko nationalité française jani en koɓe mbaɗi ko namdal Khalifa Sall beele ha joni ko Sénégal najo on point d'interrogation tawi ɓe jaadin hen ko article aji ko wayno article 18 du loi numéro 61-70 du 7 mars 1961 du on ɗon code mo ganduɗa ko nationalité sénégalaise ɓe garti ha joni sifaji muɗum e fannuji ɗi kala saabu on ɗon Khalifa Sall ne wayno o heeɓi on nationalité kay étrangère ne wayno ko yidde makko e welede makko tawi ni ko jibinande Sénégal naji on tumnon ɓe garti on ɗon nouvelle donne mo ganduɗa ne wawi hande o jibde candidature Khalifa Sall e candidat ji goɗɗi ganduɗa ɗi hande ne jogui double nationalité jani en ko ɓene jañi hen goɗɗum ko tawete hen ko konnguɗi Doudou Ka eriɗo yo accite ko ɓuuri yawde yaccade mo ganduɗa ko woni Ousmane Sonko saabu wiide makko o saaha leydi ndi ne sohli jaam te jaam leydi ndi ne wayno so tawi hewɓe wonɓe kasoɗi ɗi ene hen Ousmane Sonko kiiɓi accetede ma leydi ndi foof hendu jaam e hendu wellitare no hannirta ni ɗen konnguɗi Doudou Ka ina tawi e hello mabɓe joyi e nder nden jayde witende direct news jayde le record ko ɗon natirten jayde men coftal balle yewɗo subaka jayde en koɓe mbi ko janggo sélectionneur national on woni Aliou Cissé ɓe mbi so tawino ko ɗum koyɗol hankkadi ne laatima gonga e gongo kanko Aliou Cissé maw heddo e poste on ɗon sélectionneur équipe nationale du Sénégal ko famɗi kala ɗo ha CAN 2025 peto toon to leydi Maroc faya koye confirmation banggue adjoint woni Pape Thiaw on ɗon équipe nationale du Sénégal série A joker de luxe d'Ampoli ko club wiyete noon o wiyete ko Mbaye Niang ɓe mbi komo waɗa billet de 1000 feux kanko ganduɗa ko Mbaye Niang omona lewña no hoodere jaam jengguɗo kono aɗo min garti ko yiwiti on ɗon ligue national 1 lanterne rouge et après on ɗon 12e journée ne wayno ko ISCT mo port kañum tigui ha joni ɓe mbi
ko nana tan sama e bangeji kala kono ɗum ko toon to OM ɓe mbi olympique de Marseille ne wayno ko hanke ɗin caggal garagal toon garangal toon ganduɗa kan woni Gassé Jean-Louis Gassé ne wayno ɓe garti on noon déclic ɓe mbi ko pour Ismaïla Sarr mo ganduɗa kam tigui woni Ilimane Ndiaye manam ko ɗum gurnam kesam e on ɗon club wonande Ismaïla Sarr Ilimane Ndiaye Ilimane kam ne wayno holliri hoore muɗum e match battidiɗo hakkude mabɓe e Toulouse e walla Montpellier normalement e mo ganduɗa kam woni Ismaïla Sarr kono noon jayde stade ko toon battidirto kono noon tigui battidirtoɗen to banggue jayde men newɗo subaka hande stade quotidien waɗi ko natal Abdallah Sima wondude Sadio Mané meilleur buteur sénégalais to caggal leydi ko Abdallah Sima kañum tigui woni gardigo ngu Moïsa walla Maysa Ba mo ganduɗa e on biteɗo hono Soumano ɓe garte mabɓe tawi ko défenseur du Ligue 2 Mam Baba Thiam mbaroni ganduɗa ndi ko toon to Super League tawate Diagne e Mbeng kañumen kala ne tawe ko yuti e on ɗon toon to club 2D saoudien Diagne ko ɓe garti ɗo koye limore ko woni en Yannick Gomis mo ganduɗa ko nouvelle jeune joueur mbo Chypre Sadio Mané oɗo saha hande ko rythme mo ganduɗa ko Arabie Saoudite jokki Mbaye Niang kam ni ina jokki montude en puissance toon to leydi Italie woni ko Diagne ko ɓe pamminen Europe 5 grand championnat Harry Kane e oɗo saha hande ɓe mbi ko jogui ko yeeso jogoto ƴettude mo ganduɗa kam woni soulier d'or saabu bituɗi ɗi woni e markude e oɗo saaha ɓe garti onon fin de contrat avec Sili national Kaba Diawara e oɗo saaha Diagne ko ɓe garti hen hollirde wonde tan no wayno o waɗama prolongé ene gasa tawi o waɗama prolongé noon Diagne ko ɓe mbiri kona ɗum ko toon to 5 grand championnat Europe Chelsea Liverpool Milan e FA Cup oɗo mercredi ɓe ganduɗa ko Chelsea mbiyen e Liverpool e oɗo mercredi to banggue FA Cup Inter du Milan oɗo saha hande kañumni woni yeeso Juventus tawi hakkude ɓene lombi ɗon ko tonni e 12 longueur point woni ko Diagne ko ɓe goni famminde ne oɗo saaha ɗum woni ko uddi jayde men e oɗo subaka hande haade men hokkude hélas namdal garaten koye dessin no kewɗen wadde kala e saaha on ɗon odia mbo Diagne koɓe tribune tawi ko dessin kala e saaha dessin o jalnika kono ko kaloji kongi actualité ɗo eɗen daara yimɓe nayo yimɓe jeegoma déjà nayo e rang goɗɗo ene ɓorti ene jogui sarbetaji cabune ɗiɗo ɓe ne jooɗi ina paadi goto fof noon jogui ko haalata ɓe payi koye douche publique et privé loi d'amnistie générale 2021-2024 ɗum woni ko wone haalede ɗo on yaafuya mbo maw leydi ndi wone yidde haalde oɗo saaha nawede hannde to assemblée nationale kono kadi nawede toon to nawede hannde to conseil des ministres kono kadi nawede toon to assemblée nationale en tout cas so en tungnima e kanɗon haala on ɗon douche publique et privé loi d'amnistie générale 2021-2024 ɓe gari kon urgence ɓe mbitande koɗo saaha hannde ina heñora lawƴude hoore muɗum ha laaɓa ceera hay sinno tawi ndiyam ɗam ina ɓuuɓi noon ɓe mbiri ɗum woni ko jiiɗen ɓene kadditi sarbitaji mumen ɓene belni jampe won hen jogui ko cabuni e brosaji foof en ene paye ɗen tarodde public et privé manam ɗum kono banggue pouvoir saabu eɗen keftini hen ko wayno maw leydi Macky Sall enen keftini hen ko wayno Ismaïla Madior Fall enen keftini hen ko wayno je pense que ko Amadou Ba lombiɗo way koto Mohamed Salih e Mahmoud Salih ɓeɗo kala ina keño ina naten nden ɗon tarodde gam lawƴude koye mumen en tout cas e ko yewti on ɗon amnesty yaafa wuya mo ganduɗa ko kuttidinɗo jooɗi ɓe ne kaala dariɗo dow kam ene wayno nandi koye Alioune Tine goɗɗo jooɗi less noon kam woni mom heftinani o wi ko pour vous on va chauffer à bloc manam sababude moɗon mamin ngullu ɗum ha wuula mamin ngullu ɗum en tout cas ha wuula Alioune Tine ne jabtono wi wonde voilà gérant bon ko ɗum jeu de mots mbo Alioune Tine woni e yewtude e nder on ɗon e nder kanɗon haalelage juste commentaire ko adi kaɗara e ko yewti e ɗen ɗon namde ɗen joguiɗa to banggue revue de titre dessin o Oumar s'il te plaît mbaɗna en reproposé Elage Bassar o wawa timde ko yewti oɗon dessin o law bon ko noon Amadou Moussa aɗa andi dessin o déjà ko haalata ko par ce que yalti ke dialogue mo gandanɗa hoorema vraiment guila ni haade dialogue o guila président de la république nooti ɓen ɗon jaydiyankoɓe ha hande enen ji o mon yaɓana koyɗe yo Sénégal artu e jaam par ce que
caggal fof par ce que enen en ɓoyi haalɗo mbiɗen kala ko jiiɗa aduna gasa tanke autour du table donc ɓayde gasa ko autour du table yande mabɓe kamɓe peut être ma taw ko wadde amnistie ɓen ɗon ganduɗa hoorema dañino caɗele surtout e ummade 2021 fewde hitande ɗo nde ɗum gonne 2024 pour vraiment ɗum ɗon foof wawa laatade yimɓe alay saago dokkodir jungue e jungo beel ma jaam wawa laatade nder leydi men Sénégal kam ko ɗum jimi tigi e on ɗon oja garowo kala e saaha en tout cas hélas mi hokkuma konngol e namde so tawi jogui eyyi ko noon Amadou Moussa Allah jarama namdal men garwaniyal woni en jii audience o wonko proposition ɗi yaltini e nder ɗiɗon dialogue o mbiyannomi e nder ɗiɗon proposition ngaji ɗi dialogue o yaltini holko ɓurɗa hen tongude surtout gandanɗa hoorema ko ɗum ɗo vraiment Sénégal naji fof kalnat ɗumen foti wawde weltanade bon ce sera difficile nde tawno ko dialogue no mbinomi hankini wona fof en notoyi e kono haalo pulaar ne mbiye jeeyi batu ko arɓe batu jeeyi batu joom batu ko garɗo batu par ce que so tawi arani batu ala konngol so batu noddama noon no moƴƴi moni foof ara noto kono enen wona ɗum waɗi men intéressé waɗi men intéressé tan ko leydi ndi no yaltiri crise oɗo saaha proposition min to banggam ko proposition moƴƴo min to banggam en tout cas ko proposition mo jiimi ko moƴƴo saabu ko waɗa ko évoqué ne heewi ko woni ko jeese meɗen korka ka carrément daaka goɗɗum e goɗɗum événement ɗi ganduɗa ɗi nani yeeso taade woni ko Sénégal gonɗen Sénégal wonko waɗi privilégié yeeso wonko Sénégal ardini hay sinno tawi leydi daroto koye dow kuule saabu ko wiyete calendrier républicain eɗen gandi ala ko foti nawtede ala ko foti nawdede kono fof sa eɗen jooɗen kaala proposition kaji ne gowda dirtinde yoore mainteniɗe iwi jeeri hucci walo ko c'est juste que calendrier républicain o hankkadine o footima eyyi hankkadi noon ɓaade footima en mbawa rutte en mbawa dartude 25 février mbiyen arta so wona so sumgoji mbaɗi en mbawa yarude caggal ko yeeso tan faya alay saago oɗo proposition min kam mbiyatmi komo moƴƴi 2 juin o kono min mboɗo ɗaminno vraiment 2 mai mboɗo ɗaminno 2 mai kono noon 2 mai nde tawno hawrata aussi koye nder korka mataw kamɓe wannoɓe nde ɗon yewtere ɓe jiwrde hen no moƴƴi goɗɗum ko yooɗimi e on ɗon dialogue e on ɗon proposition en tout cas par ce que ko ɗum proposition wona hunde tengtude taw saabu eɗen gandi kamɓe mbi tan koɓe kaali koɓe miiji ko yidde mabɓe e ɗoɓe kawri ko ɗum ko heddi ko noon ko joguiɓe kuule towɗe kañumen mbaɗata ko yewti ko ha joni e on ɗon fannu donc noon yooɗimi hen ko wadde maintenir ɓen ɗon sappo e jeenayo candidat ɓe ganduɗa ɓe ko candidat ji badnoɗi ɗi ha joni keptinaɗi ɗi ene jogori songoji ɗi 25 février ɗum ɗon ko hunde ganduɗa nde vraiment mboɗo yaadi hen woni noon ko yoɗanimi hen ko wiɗen waɗa ko wiyete ko wadde reprendre on ɗon processus électoral partiel sanani ɗum noon wondeni ma en ɓamtu jaɓɓal on ɗon processus kono noon ko goto tan woni kon yo wiya yo ɓamtu ɗum woni Karim Wade donc firtini wadde ni on ɗon manœuvre kalteɗo no woodi manœuvre no woodi hakkude pouvoir e on mo ganduɗa kam woni Karim Wade par ce que kamɓe jibini kamɓe caabi dirtingol ɗiɗo sumgoji présidentiel donc wadde firti Karim yiɗirno yo dirtini ko beele ina natine e nder on ɗon course ɗum ɗon hélas so tawi noon ɗum laatima vraiment min to banggam ko toɓɓere ñawde e ngal ɗon pamdiral on ɗon dialogue ɓen jooɗinoɓe on ɗon dialogue ko noon min wona ɗum jaknimi am Moussa min jaknimi ko candidat ji waɗanoɓe spolié kamɓe foof eɓe gonno toon mais pourquoi kamɓe annanta haala mabɓe haala Karim tan nanta toon e ɗum ɗo ɗum nden hawni am Moussa ko hunde hawnide par ce que min cikannomi nde ɓe mbi wondene ene ɓamte on ɗon processus arɓe tawtorede ɓe cikannomi ko les candidats spoliés ko ɓen ɗon haala mumen kalde par ce que ina toon wonno mo ganduɗa kam woni bon taw wona recalé par ce que ne waɗi recalé ne waɗi spolié ko ɓe ganduɗa ɓe koltini wonde mbaɗi no présenté gueɗe mumen foof jewtani dawal parrainage ngal wayno El Hadji Diouf en maître El Hadji Diouf ne hen jeeya mo ganduɗa kam woni comment il s'appelle Aliou Sarr mo ganduɗa ko gonnoɗo nder coalition AFP mais ɓen ɗon foof en nanani inde mumen donc inde Karim tan artata c'est à dire que il faut yimɓeɓe mbawa laɓɓinande yimɓeɓe oɗo processus mo ganduɗa ko ɓamteteɗo pourquoi et encore won équation goɗɗo Ousmane Sonko kalteɗo so tawi waɗama amnistie janggo jaam yalti beele ene jogori kañum aussi waɗede réintégré ɗum ɗon foof nanɗo e Elhadji Abbas donc mbiɗa sikki
min ɗum ɗon woni point noir mo ganduɗa vraiment ko ɗum ne ɓuuri ɓowlude ene mboɗo ɓuuri wasde famde mboɗo ɓuuri wasde yaadude e oɗo e ɗeɗo toɓɓe tongaɗe to banggue dialogue o kono to banggue dettingol ɗum kay ha saaha o yonta mboɗo vraiment hankkilin ɓaade woni oɗo date fotima alay saago date goɗɗo jaggue mboɗo yaadi e on ɗon date mboɗo yaadi aussi ɗin kandidaji 19 foof mbasa wiyede yo duttoyo hoore Bawol saabu ko mbaɗi ko woni heewi mbaɗe maintenir jahƴi noon sonngoji kono woni komi yaadani mbimi ko Karim Wade goto wiyede wonde yo rutto rewya to ɓe ndewno to ara tawta ɓe gono nogas te heddiɓe kañumen vraiment keɓani ɗum ɗon to banggue président de la république hokkede mo nde dawal ngal ɗon ɗum ne aussi woni jiɗɗa ɗum wonde ummade de 2 avril ha 2 juin walla ha no gañiɗo foof après hokko ɗum lengueji sinno ko min wonno chef de l' état mi jaɓata on proposition soko min wonno mi jaɓata par ce que pourquoi o haalti hayde fuɗɗode dialogue o wi wonde ni mandat makko e mission makko gasata ko ñande ɗiɗi lewru avril par ce que pourquoi mbimi noon so tawi o jottime hoore laamu ngu ɗiɗi mandat makko gasi o jottima tati ari o ɓeydi hen ñalawma goto ko ñiŋoje e dow hoore makko mais est ce que aussi so comme par exemple to banggue goɗɗo o sa ƴeewi banggue goɗɗo o beele comme par exemple ɓayde président ala holno foti waɗirde kanko beele est ce que so woppi ɗum 2 avril est ce que aussi wonta leydi leeli koye dow kuule leydi wajoɗa tawi ala président so tawi o kanko o acci o wi wondene par ce que omo jogui volonté wiide wondene mi continani mi wonani président intérim ko wiyete ha joni par président par intérim par ce que so tawi hande au delà de 2 avril kalde o jokki hen goɗɗum ko président par intérim donc noon par ce que koye o woni koye wadde transition pour ɗowde leydi ndi ɗon e 2 mois 2 mois et quelque par ce que on sait jamais ɗen mbawi yaade deuxiéme tour ha président goɗɗo ara leydi dari koye dow kuule so tawi wondene o acci kanko ñande le 2 omo jogui choix wiide wondene min mandami mission haade ko le 2 ko ɗum kalmi ko ɗum gonɗinanmi ko ɗum kadi mbaɗanmi so waɗi ɗum ha paari conseil constitutionnel nanɗo kuule nanɗo président assemblée nationale ko kañum waɗa reprendre donc kañum jogto leydi ndi e onon transition dabɓo on ɗon haali so ga juɓɓine so yuɓɓinama gasi garɗo foof aussi passation de pouvoir waɗe c'est à dire que aɗa andi ɗon aussi woni kulhulɗe rek ke mbiyata ko président assemblée nationale ene jogui sharɗi ko ganduɗa ko makko ɗum ɗon saboto o wawa lomtade c'est ça namdal men battinirgal mbi sikki ngal ɗum wonata battinirgal woni enen nana Khalifa Sall omo dubbe feɗen tan wonde omo jogui ɗum ɗo so tawi comme par exemple laatima tigui rigui omo jogui nationalité goɗɗo mo ganduɗa ma jiiɗanimo Sénégal o ɗum ne aussi holko jogori jibinandemo kanko en tant que jaaɗe course o laatata kene laaɓi ceer Karim Khalifa kene jogui double nationalité comme tout le monde d'ailleurs sa ƴeewi candidat ɗiɗo 19 ɗi braade retenir feccere mabɓe élage ene jogui double nationalité walla ene joguino double nationalité heddi ko ganduɗo emo anda kanko noon o wi wonde komo joguino kono waɗi renoncé kanko ne comme no Karim Wade wino ni comme no Rose Wardini wino ni donc mbiɗa sikki là aussi eɗen payi kadi aussi e haala gokka heddi noon ko procédure no woodi beele nde o wi o acci nde ko nden par ce que yo guila 2009 o certe on ɗon o certe on ɗon double nationalité bon so tawi no woodi a fala kala o malama so tawi wodani kadi to ɓe ndiwɗo tan mata ko ɗon Karim ko ɗon Khalifa Faye kono noon wona kam saaha muɗum saabu gonɗen koye saaha apaisement gonɗen koye saaha baisse des tensions bon so tawi noon ɗum ɗo nene yimde kadi aussi so waɗama appliqué tan kadi ne wawi jibinde aussi fitnaji goɗɗi beele asikani wonta jambaragal tan kala candidat mo gandanɗa hoorema aɗa andi an ko double nationalité joguiɗa daroɗa kucca Sénégal naaɓe jogoɗa ndima pour mum huccude Sénégal naaɓe foof mbiyaɗo min ko double nationalité jogui mi woppi ko ɗum woni lawol ko ɗum woni ndimago kono beele est ce que ndimago sohla ngu jiɗɗo wonde président de la république sene wawi jogade goɗɗo ndimago c'est ça aussi le problème par ce que hay goto wawa wadde déclaration d'honneur hay goto wawa wiide wonde ko ɗum joguimi to banggue ngel hay goto wawi ko ɗum joguimi to banggue kayitaji donc du coup hunde weɓani par ce que moni foof foɗanto ko nden jappere foɗanto ko yidde wiide wonde wiyede président de la république Allah jarama Amadou Moussa a jarama élage golle ma jooɗi peewi 8h 9h15 minutes ene wayno ko ɗon nde pawaten hen ko yitim e Olel mbedda hono kala ñande alarba ko mercredi politique alarba dawrugol ko hen keddotoɗen e on ɗon dialogue gonnoɗo e yaade gasɗo hanki bandiraɓe noon gaddi hen jiyande mumen ko adi siftinde bandiraɓe on ɗon conclusion woni ɗen toɓɓe tongaɗe ɗe keɗen ko holno bandiraɓe jiiri on ɗon dialogue gonnoɗo e yaade toon to Diamniadio
jalo ko rewi lawol opposant ƴi wasi arde fof mbeɗa sikki soɓe jiiɓi ɗum ɓe gandi kam makki vraiment ko neɗɗo jiɗo jaam peeyi to kadi liggori ko haqqille kadi min weli kam e jalo o fof e wiidemo yimɓeɓe koye korka payi holno nawirta neɗɗo meeting ene am nden tampata aɗa vraiment ko haali ɗon kadi ɓe gandini woodi min kam ko jiimi e jalo ko dal o liggorima ɗum haqqille kadi yimɓeɓe machallah paami ko haali ko kam welde hen fof e wiidemo 2 avril inchallah ko goto omo yeeya ko sincérité oɗon en manque dialogue oɗon ko ɗum waɗi goo fof tawi wonani e ƴettude affaire partisan affaire hettude affaire jinguere fof en wawi ɗum siggude ɗum ummiɗo ha dialogue o naati ko pour min noon Djibril Anne ko wonno ko lawol mawɗo leydi ndi goto en joguino doole haqqillagal e yidde fewnude e kadi jaggude dat yimɓe foof ndewe hen par ce que o rokkama doole conseil constitutionnel rokkimo doole wiidemo e ko watno ko ɗum waɗi maintenir haala ngo so tegatima hen ha juuto wonko hana ha gongo feeñ yimɓe fof en gandi gongo ɗo hettiɗo conseil constitutionnel caggal nde haali wiɓe fof jeenayi ɓeɗo ko ɓen jii heddiɓe potani hen urlude leydi kala hen urlude leydi noon urlude hen tan ko ha bono kono wona ha bokkutoy lawol yimirani ɗum ɗon wadde dialogue o nodda ko pour min ɗo joni o noddiraka pour yo yimɓe gara ha kalda ha jewtide o noddira tan ha ɓeydo lofde gueɗe ɗe min kam mi yi un président de la république o ganduɗa gonɗinɗo les lois et les règlements gonɗinɗo les institutions du pays gardinɗo kono wiye la patrie avant le parti par ce que biɗo gaare joɗɗen jewtide goto foof kala ko woni hen miijo face à une situation mo ganduɗa ummoraki e makko ummori koye conseil constitutionnel sous la demande du parti PDS mo ganduɗa hoorema conseil constitutionnel kañum woni arbitre kañum ñawata so élection waɗi enen foof eɗen mbawi siftorde le Sénégal on peut dire que c'est un pays pétrolier ala ko huɓɓi leydi so wona le lendemain des élections coow ummade min gagné ala mi gagné ko gagné ala ko do gagné pour éviter ɗum toon président parɗo e leydi biɗo min mi pari jaaɗo ala limite hanki ha wi so tawi woni en nandira le 2 avril so yonti mi ƴetta pouvoir mi ƴetta ɗum ɗoji fof mi totta ɗum conseil constitutionnel mi yaha lawol cela veut dire que le président de la république il tient à cœur le Sénégal. onno ko jiyande bandiraɓe e nder on ɗon dialogue en tout cas en paami konnguɗi kewɗi ɓe hen ne jiiri noddago ko noddago wongo fayida kono kadi won hen mbi ɗum noon ni jarano par ce que chef de l' état winoma conseil constitutionnel wi wonde ko ɓen ɗon yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko wawɓe yuɓinɗin sumgoji tan yo juɓɓinɗin sumgoji e meilleur délai donc noon won kadi haalɓe hen toɓɓe cirtidage base hol commentaire mon joguiɗa o eyyi ko addi foof ko yettudeɓe e jarnadeɓe hono sohno Salamata Sow wondude mo jeeyaɗe mouvement en marche mo Fouta en marche wondude Djibril Anne mo ganduɗa hoorema aussi kañum jaake lande Pastef heno jeeya wondude Mountaga Ndiaye mo ganduɗa hoorema aussi ko affairiste Am Moussa jande ɗe en certi c'est vrai mais hen goto foof holli ko yidde muɗum e fama muuyo muɗum hoɗo tolni e no yiiri dialogue o comme par exemple sa heeɗima bandiraɗo debbo a tawat ɗum holliti wonde kanko ɓuurimi hen welde foof ko président de la république accude haqqille muɗum et surtout e nder dialogue accude haqqille mum e ko fati ala ganduɗa hoorema ɗum ɗo woni gueɗe men diine comme par exemple lewru korko so hawre lewru korko en wawi addana yimɓe caɗele ainsi de suite mais mo Djibril Anne holliti kañum ɗum ɗo foof no wawno wasa wonde surtout e saha nde loi watte abamaro abrégé o miiji ɗum ki ɗum donc ɓayde comme par exemple hande rokkama président de la république rokkama ndimagu ni conséquence rokki ɗum ndimagu wiɗum e wonde kañum tan e ɗum en mbawno ƴettude date donc pourquoi oɗo dialogue ene waɗe kanko o yiɗi ɗum dialogue o waɗira tan ko ha ɓeydo kadi herƴindi gueɗe ɗe ha tunu alors tandis que l'autre quand même holliti wonde c'est un président mo ganduɗa hoorema qui tient le Sénégal dans son cœur mo ganduɗa hoorema vraiment ko yidde tigui rigui saabu jaaɗo ha wi e wonde min le 2 avril d' ailleurs ko mission am ko gasata no mbiɗani joni 2 avril so tawi en nandirani mam ƴettu foof mi hokka ɗum conseil constitutionnel mi woppin moon e leydi ndi vraiment kam o jagui ko yidde leydi muɗum walla andude constitution leydi mum e andude aussi darde leydi muɗum ko ɗon tan wawi haade enen noon ɓeyten hen ko no ɗum wawi sifrade foof l' essentiel est que c'est le Sénégal qui gagne ɓayde ko Sénégal gagnata mbi sikki jooɗade yewtide nanodira daña kadi consensus mo ganduɗa hoorema ene wawa wadde poursuivre manam ene diwna Sénégal ɗo wondu vraiment mbi sikki ko ɗum ɗon ɓuuri par ce que sen jii hande sa yi hande média ji internationaux ɗi foof ene jogoye men yiyande c'est parce que coowo heewi e nder meɗen
hutaɓe noon kotodirta on pulaar c'est ça elasa jarama ko yewti ko ɓeyɗa e on ɗon guel ɗon olel bedda e oɗo subaka hannde en tout cas ko hunde fonde wattede hakkille no moƴƴi ko yewiti e gonka leydi ndi kadi ɗum ɗo sayine duke en haale tan comme beele janggo e jaam wona garɗo foof tan wi wonde Dakar nan ara maggal nan ara mawludu nan ara korka nan ara tan mbiɗa dirtina sumgoji par ce que walla ndungu nan ara mbiɗa sikki Sénégal waɗi organisé élection ngaji ndungu sa ƴeewi législative jewtuɗo ɗo koye ndungu watno organisé par ce que nder mois de juillet wonani hay juin ko mois de juillet donc mbiɗa sikki wona gueɗe ko calendrier républicain ɓurɗum tiide ɓurɗum forde donc wona gueɗe aussi potani wonde ko wiyete ko ha joni gueɗe cabotoɗe dirtinde ko fate banggue élection ngaji ha tengte présidentiel du coup il faut ɗum ɗo haaɓe beele kam ina wona dokka ɗo gasa ha laaɓa cerde leydi men Sénégal saabu janggo e jaam so tawi maw leydi walla parti ƴeewi tawi tan koko ñolda ene wawi wadde feere ha ne wawi ƴeewde ko tuggol mbiyata ko prétexte fawa jeesa Sénégal naaɓe wi wonde élection ngaji dirtini voilà hande hunde arrange foof en tout cas ɗum ɗon e kadi ko hunde jarde accu hunde fonde wattede hakkille ɓe mbiyen wondene accede hakkille wona pulaar moƴƴo e ko hunde fonde wattede hakkille ɗum noon a weltanama ma en gar ko ɓoyata e ɓen ɗon wonɓe to e nder ina mbaɗa commenté ne gadda jiyande mumen eɗen namdoɓe tan ko adi keɗen gara e lirde message mabɓe to banggue calminali e weltare ɗe ɓe jogui j'arrive namdal ngal woni ko beele proposition mo dialogue national o waɗi proposé o kamɓene ko hen ɓe jiiya so ɓe mbawi noddude ɓe mbawi windude beele ko ɗum proposition moƴƴo woni tugnade toɓɓe ɗe kalden ɗo ɗe banggue jani ɗi kaali woni ko yewiti maw leydi ndi 12 on ɗon processus 12 on ɗon transition ha ɗiɗi lewru juin kono kadi eko yewiti ɗin sappo e jeenayyi candidat keddo eɗe goni ɗo e natingol hen Karim Wade ɗum ɗon aussi ɓe jogui hen droit kono kadi e amnesty kalteɗo holno ɓe jiiri ɗum kamɓe wonɓe toon to banggue plateforme Piindi TV mbawi wadde réagir to banggue jiyanɗe mabɓe ɗum ne kadi ma en janggu ɗum mbawen ƴellide ɗum dow joni joni o en mbiyat gando yo ƴellit paaɗen ko toon to Goudiri olel pindi koye wuli wulango kumpital noon koɗon jam hawri Afrique kame Europe e Amérique Océanie kame Asie fof nde nani olel 9h fayi hojmaji nogas e tati toon to Goudiri ko toon paaɗen ina e ɓoggol ngol correspondant men jodniɗi en toon o wiyete ko Siraji Ali Ba gendiyanki jaam walema jamni mi salmini gorko pullo mo jooɗiɗa ɗo no en calmini hettiyankoɓe haalirde men radio kamɓe jokkorde mum Elasa Ba somo hettima kona ɗum ko namdadema holko ɓuuri mantinade to banggue kabaruji e ndeɗo yontere toon to Goudiri eyyi ko ɓuuri mantinade ɗo ko aynaɓe bojji jafoɗon ko aynaɓe bojji goyannoɗi eɗen mbawi wiide ha joni gonɗi mabɓe gasani saabu yitede ɗo gujjo mo ganduɗa tawi kadi ko gannuɗo nawɗo jawɗele kewɗe e oɗo saaha puɗɗuɗe yitede e tawi kadi ɗe jiita ko nokku mo woɗɗani eɗen gandi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho waɗiɗo ɗo caɗele no fewi sagande korka ɓaadi e walla ni mbiyen e nder korka tawi ko gujjo mawɗo kadi gonnoɗo ɗo e nder wuuro men wiyetengo Goudiri o yitira ɗo kene tolno e temedde joyyi e naggue hirsangue kono kadi eɗen mbawi wiide miññiti o biteɗo Alsan Sow o jeeya ko won wiye o jeeya ko Jolof kono noon ko ɗo e nder wuuro Goudiri o hooɗi wonto hooɗi nokku goɗɗo ene wiye nokku ne wiye Sinthiou Fulɓe nokku Sinthiou Fulɓe noon jeeya koye commune Boyguel Bamba kono noon to jawdi ndi wawi yitede tigui rigui koye commune mo Dugge to Dugge ɗo jaati ko ɗon holsere wotere yiita tawi kadi yiiti nden holsere ko biteɗo Demba Sara ko holsere muɗum majjuno tawi ko ñale mon ɗiɗiɓe o woni yiilade o ari ha e gonɗon wuuro o yehi to Mbalka to o yii toon ñale makko kono kadi o wawi yii toon ñalbi kewɗi ɗi ganduɗa caggal nde o noddi joom nayo ɓe jaadi ha to joom wuuro wi
noddi joom nayo wi hoto keɓɗa ngeɗo ñale o wi min keɓru mingi koye biiteɗo Alsan Sow tawa noon Alsan Sow nayi ɗi adduno ɗon ɗi fof ko nayi ɗi koɗi gujjaɗi sabu e oɗo saaha yimɓe heewɓe mbaawi yiitu toon marque muɗumen nan ɓe mbaawi yiitu nayi muɗumen guurɗi tawi kadi ko gila hitande gila 2018 ɗi ngannduɗaa ɗin ko gujjunooɗi e nawa toon jeeya toon cooda toon jibini toon yimɓe heewɓe mbaawi yiitude ɗumenne toon e oɗo sahaa kene tolno e 50 e kolse nayi holsere yiitaama toon eɗen mbaawi wi tan diwan o fof e oɗo sahaa nen toon en yiilo jawdi muɗumen nde tawno e kala tan nagge ngew addi toon so tawii nagge nge soodaama nagge o bonnal markal ngal e firti noon waɗi ngaanumo hannde no feewi kanko Alsan Sow e caggal nde o jaggira kadi ko feere nde tawno yimɓe heewɓe ne kulirimo gandal makko e kono noon ɓe jaggirimo tan ko feere nde woni holɗum e feere nde caggal nde joom wuro naamni e joom nayo holmo cooruɗa on wiimo ko Alsan Sow e caggal muɗum noon ɓe mbaɗi feere ɓe mbi jooni ko ni mbatten a noddat Alsan Sow mbiyama aɗa jogii kaalis aɗa yiɗi ñale e nder heen noon ɓe mbaawi waɗde noon o noddi Alsan Sow o wii kawrel Goudiri miɗo jogii e coggu ñale mbaawa yeydemi e caggal muɗum noon kanko gujjanaaɗo o ɓe njehi ɓe mbaɗi porte plainte ɓe kaalani gendarmerie waawi yaadude e maɓɓe haa on ɗon waawi yettaade ɓe mbaawi jaggude ɗumen e oɗo sahaa e kono noon eɗen mbaawi tan diwan o fof nena toon en yiiɗo jawdi muɗumen won heen fuɗiiɓe yiitude won heen kadi nene jokki njiilawde tawno nokku on ɗon ko nokku ɗeɓɓo joñaade seeɗa e waɗi sahaa kala mo holso mum wujjaa tan wiyetee ko ndogenen Goudiri paye Goudiri nde tawno e Goudiri ɗo caggal yiitanoomo nayi keewɗi kirsaaɗi tawi ko on ɗon buusi hirsuno ɗumen hakkillaaji yimɓe ɓe kooti e ngon ɗon wuro wiyeteengo Goudiri e kono oɗo sahaa eɗen mbaawi wiide Goudiri o paama hannde nde hakkillaaji yimɓe fof nana kucci toon to wiyetee dugge kadi ko commune eɗen mbaawi wiide dugge e ko taari ɗum gure keewɗe hannde nden toon tawi ko gure koreji men Sarakulleeɓe ko ɓen tigi coodanoo ndin ɗon jawdi kono waɗi ngaanu mum en waɗi ngaanu mum mawɗo hannde no feewi ene waɗi kulhuli noon nde tawnoo jawdi ene muusi no feewi sabu to ñale nge yiitaa ɗo eɗen mbaawi wiide on ɗon hannde o heddorii ko kolse seeɗa ɗe ngannduɗaa e wiide gaynaako gondunooɗo e ɗin ɗon nayi ko ɓuraani kolse tati kolse nayi ɗi joom nayo heddorii ɗum noon firti ko ɗin ɗon nayi fof ko ɗi gujjaaɗi fodde kumande tati tawaama heen ko marque ɗe ngannduɗaa ɗe njiidaa kono kadi kala heen nagge markal muɗum ene bonna ene waɗi ngaanu mum no feewi kono kadi ene waɗi ngaanum ɓe aynaaɓe ɓee sabu ɓe ngullitiima laamu ngu ɓe njiyaani laamu ngu ene waɗi heen réaction hay gooto ɓe laamu ngu holli tan wonde ko kala jiiɗo nagge muɗum yo ara waɗa déclaré kono kadi hay so addaani nagge nge yo fot e kono noon ɓen to nayi ɗi njiitaa ɗo haa jooni yimɓe ɓee njiyaani laamu ngu ene noddiiɓe ene mbaɗiiɓe enquête ɓe mbii tan ko yo yimɓe ɓee njokku yiilaade kala jiituɗo yo ar waɗa déposé plante haa ko ɗum waɗi noon kanko Alsan Sow ene haawi yimɓe ɓee holko nayimo sabu kanko o e tawdi o yitiraama ko foti ndaani alaa e sago ene anndaa kam walla hakkillaaji ene jaggi wonataa kanko tan e kono noon hay gooto taw nanaani ene wiyee wonde omo wonde kaari jawdi ndi kam e oɗo sahaa ne waɗi kulhuli kanko seeɗo mi mbaɗo tan no fulɓe mbiri kanko kam ko omo rawni tawdi ko yeeyata ko wonaa ko hirsetee koko woni e yiiteede ɗum waɗi noon omo seerti tan e mo ngannduɗaa so tawii kañum heɓii hirsat e so hirsaama kadi kala ko heen ko hirsaa perdiinde taw noon jawɗele keewɗe kirsunooɗe ɗe haa jooni laamu ngu wiino joomumen nde njiiti nde ma njoɓe e kono noon hay huunde heen alaa ko waɗaa heen ene waɗi heen ngaanu mum no feewi ne waɗi kulhuli woto wonde hare leñamaagu nde tawnoo yimɓe fof hannde nen toon hanki nde tan en keɓino jokkondirde e ɓeen wonɓe toon yiltoɓe jawdi muɗumen ɓe mbii hannde o eɗen mbaawi wiide ɓeen ɗoon mbatti dartaade nde tawnoo yimɓe ɓee ngonata koye balke he en yiilo jawdi muɗumen kono noon eɗen mbaawi ɓe mbii kadi wonde kamɓe seɓɓe ɓe ɓe mbatti arde ɓe natti jabde yimɓe poto jawɗele maɓɓe ɗum noon ko ngaanu mum no feewi ɓe mbaɗi eraango noon ɓe noddii maire uji ɗi maire Dugge kañum e maire mo ngannduɗaa ko Koussan yo haala gendarmerie addanaɓe sécurité waawa wondude maɓɓe kamɓe addiɓe ko yiilaade jawdi maɓɓe soɓe jiite jawdi maɓɓe kadi holno ɓe mbaɗata ɓe njahata ko galle joom wuuro ɓe kaalana joom wuuro haalana kadi to nagge nge yiitaa ɗo wonde oɗo addi markal mum ngeeɗo nagge hono keɓirɗaa ɗum kono kadi eɗen mbaawi wiide yimɓe ɓee fof mbi kala heen jiiɗo nagge muɗum so yehi galle joom wuuro
so tawi joom nagge oto nagge tawaɗo yitama on wiyata wonde min de coɗumi koye biteɗe alsanso o noon oɗo saaha o fawama junngo o nawama Tamba e kono noon ene wasi yonde aynaɓe tan nde tawno ene waɗi ngano mum ene waɗi kulfuli ɗi ganduɗa woto wontude fitina mo ganduɗa tawi kadi ko hoddiɓe taw fotani wadde noon laamu ngu noon ene foti darade hen waɗa hen gollal muɗumen taw kadi ɓurgal yawde walla kadi aynaɓe ɓe no jiitata jawɗele muɗumen ceernam. jarama Siraji Ali Ba gendiyanke golle ma jooɗi peewi ade mene ma so Allah lamɗo jaaɓi ko alarba paaɗo inchallah. ko noon mi salmini fof mi yetti fof mi salmini debbo Pullo Halimata Dia e dendagal hettotoɓe en tan toɓe mbawi wonde johlinayyi ɗi kamɓe kala mbiɓe jaam kisal yo wonaɓe yallah hokki en saahagoɗo saahaji e weledal. amin ya rabbi a weltanama Siraji Ali Ba toon to Goudiri en jettima en jarnimo en tout cas sosoɓe ɓooyi annude de sosoɓe kadi ɓooyi annude ƴetan Alassane Sow ko woni e wadde ɗo henna ko ceerno mo wi Kalidou Sow a yani joni ko Oumar Diobbo Sow waɗi ko mboɗo naaɗo e plateau hollirami en direct soso ɓooyi annude ko noon jokken yewtere meɗen maran en joni ko yetti e bandiraɓe heɓɓe nadde toon to plateforme kono hade nden ko Salamata Amadou Dia mbono hetto eno saaha toon to Doɗel enfin on naati Sénégal eɗen gandi dumunnaji fof ko toon to Mauritanie wonno waɗi trajet Dakar Nouakchott Doɗel hande mo tawi toon omo hetto en toon holliti wonde yiyande makko amnesty ene moƴƴi no fewi saabu so tawi pamodiral ngal heɓama hen kono noon iwide makko ɓurno moƴƴede hen ɓurno moƴƴude on ɗon amnesty ko baɗeɗe watɓe aussi mbaɗe identifié woni bonnanaɓe mbaɗe identifié saabu matériel kewɗo boni pital kewɗe boni beele jomumen en dokke ko wiyete ko damorde mbi sikko ɗum o yiiɗi wiide e on tuma noon holliti hen wonde to banggue continuité on ɗon président wawa jokkude laamu muɗum ha lewru juin ene wayno ne wawi addude ko yewti ko e jewte kewɗe gul wulti e jidde hay ko nandi hen saabu mawle ndi wino ko lewru avril ko ɗon haɗata mission muɗum ko ɗon haɗata aussi ko fate banggue gardigo leydi ndi ɗum noon ɓuuri moƴƴude e wiide Salamata Amadou Dia so tawi 2 avril yonti tan yo chef de l' état ene wayno accide laamu ngu en ɗon tuma wawa jokkoyde hajuji goɗɗi ƴewanen fuɗɗiɓe arde to banggue namdal ngal ko adi kadi ara hokkirɓe jiyanɗe mumen weltare mum e ko nandi hen eyyi namdal ngal ari hen fuɗɗi arde hen tan ko Amadou Souleymane Sy walla ɓurɗo andirede Kandji toon to Diamet o holliti omo yaadi e proposition 2 juin o mais également aussi continuité aussi omo yaadi hen e proposition 2 juin o omo yaadi hen continuité o également omo yaadi henede ɓe sikki mataw ko kanko tan fuɗɗi dañde arde henede sinon arde e namdal ngal eyyi voilà arde namdal ngal sinon heddiɓe quand même ko commentaire uji goɗɗi salminde e jarnede tan quoi c'est ça kamɓe kala ɓe jettama en tout cas arɓeɓe kala ene gasa men jogo temps jaaƴo pour arde inde mabɓe koɓe jewte koɓe kaali inchallahu rabbi joni en jokkat programme jokkirten ko actualité oɗo subaka hande gadortoɗen ko on ɗon dialogue national processus électoral walla ni ko yite ngal ɗon kaldigal e nanodiral ngal on ɗon dialogue nanodiri tonggui hanki kikiɗe ha jamma toon to Diamniadio tawini ko a huis clos ɓe batindi wadde ɗum ene wayno noon ɓen ɗon yiwdannoɓe kala kolletini jaadi yoɗin songoji juɓɓini ñande lewru juin caggal muɗum kadi chef de l' état jokka ngun ɗon laamu ha on ɗon chef de l' état kesso ara ɓe o hemna ɗum laamu ngu kona ɗum ko ɓen ɗon sappo e jeenayo candidat ji mbaɗade retenir toon to conseil constitutionnel kañumenne mbawa jeeri ɗin ɗon sungoji tawi mbattata goɗɗum processus parcelle noon ma uddite tawi ko karim waɗa udditante beele no wawa jeeri ɗin sungoji présidentiel o watta candidat ji nogas ɗum ne ko proposition foof noon ma nawe toon to conseil constitutionnel so ɓen ɗon jaaɓi bisimilla so wodi no way kadi aussi ma en gandu ko fayarde ko ɗum proposition en tout cas wona hunde ganduɗa nde ko manam ko hunde tongade ene jogori wodde ko ɗum proposition mbaɗen aussi ene wayno ciftinen bandiraɓe ɓuuri e nder on ɗon dialogue ceerno Alassane Sall to banggue muɗum tawaka kono holliti wonde ɓen ɗon yiwdannoɓe on ɗon dialogue ne wayno tan jaaɓi temedere nder temedere manam recommandation mo chef de l' état manam yidde mawleydi ndi noon wiiri mawleydi ndi yinno ko ɗum ɗo woot ɗum woni ko wino e discours makko gadana ko ɗum woni ko ɓen arnoɓe notare ɓe kadi jaaɓi
ceerno Alassane Sall noon wi ɗum ɗon ko ɗum dangereux wonande leydi Sénégal sabu ko chef de l'état wone wadde dicté heddiɓe ene ndew hen sen defte konnguli makko ko wona ɗum ene wayno en jañotako no fewi komo ganduɗa ko loi amnesty général alhaali Adji Sarr Ousmane Sonko jeeyaka e on ɗon amnesty wini ko Ismaïla Madior Fall eɗen gandi Ismaïla Madior Fall wona n'importe qui aussi nder leydi ndi ko manam ko neɗɗo jaaru to banggue lawol o wi oɗo loi amnesty général kalteɗo alhaali Ousmane Sonko Adji Sarr ala hen ni Ismaïla Madior Fall wi ko wona ɗum ene jeyno e mayɓe ñanden ɓe Alpha Yero Tunkara e Prosper Senghor toon to Saint-Louis du Sénégal ɗin étudiant ji ne wayno manam ɓe ganduɗa kañumen goni coordination étudiant ji ɗi Saint-Louis jindiri mo leydi Macky Sall hanki toon to galle lamorgo to ɓe keeɓi audience makko tawi noon ɓe keeɓi yewtidde makko ko heewi e ko fate banggue mayde ɓen ɗon kono kadi gonka toon to université mabɓe gonɗo toon to Saint-Louis du Sénégal ɗum ɗon ina tawi hen forum civil arti on ɗon amnesty général ɓe mbi ina wayno tan on ɗon amnesty général et réconciliation ko préfabriqué manam ko hunde ganduɗa nde tan koko tonga tawi tonguira tan manam ko hunde toɗɗade tan wiya ko ɗum ɗo saabi amin mbaɗa amnesty kono noon wona ɗum ɗo wonno ko fonno wonde en tout cas ɗum ɗon woni ko mo ganduɗa biteɗo forum civil kañum haali hen ko yewiti on ɗon fanno no yiri on ɗon dialogue e sifaji muɗum ene gasama en garto hen e mbadi gondi inchallah gam etade artude bandiraɓe ko fate banggue on ɗon ko wiyete amnesty général inchallahu rabbi hélas en jettimi toɓɓere meɗen toɓɓere nde ko namdal tan holno bandiraɓe jiiri on ɗon ko tonga ko e ko toɗɗa ko hani e ko waɗa proposé ko woni ko famodira ko eɓɓa wiya ko ɗum ɗo woni komin nandiri ko ɗum min jiiɗi woni ko fate banggue oɗon dialogue kalteɗo o gonnoɗo hanke heccenke normalement ɓe pamodiri no mbiɗen ni ko élection ngaji ɗi juɓɓine ñande lewru juin merci Oumar e on ɗon image du dialogue baɗannoɗo toon to Diamniadio waɗa men proposé toon to rési a weltanama e on tuma maw leydi ndi kañum ɗowa leydi ndi ha yetto ɗiɗi lewru juin ha élection ngaji ɗi juɓɓine ha chef de l'état kesso ara ɗum ko goho holnoɓe jiiri ɗum deuxièmement ko sappo e jeenayyi candidat ɗi ganduɗa ɗi kañumen mbaɗno validé eɗen gandi ko nogas ɓe gonno finalement Rose Wardini kañum kam yalti ɓe keddi sappo e jeenayyi ɓen ɗon wiya wondene ko ɓen kay alhaali mum memetaki ma jaaji ɗin sumgoji kono Karim Waddani uddirtanama ko wiyete ko processus kesso kañumne rewɗoɓe ndewi ɗo ha wawa jeeyede tawtoɓe ga ɓe gona nogas to jeeyaɓe on ɗon élection présidentielle holno bandiraɓe jiiri ɗum holnoɓe jiiri ɗeɗo toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe ko toɗɗade e ko yewti on ɗon dialogue national eyyi bon en fait ko noon ɓe sikki dialogue national o ko yalti ko henete déjà enen foof nandi ɗum nandiɗen ko toɓɓe ɗe ɗo ganduɗa hoorema tongam wonde le 2 juin ene wona élection ngaji inchallahu rabbi so Allah nawi en henet ko heddi ko min ko ɗesko tundude haqqillam tan ha hande ɗum soit ɗo gonɗinde woni comme par exemple ɓen ɗo mo ganduɗa ko kañumen gon toɗɗaɓe woni sappo e jeenayyi ɓe ko ɗiɗo gaari noti sappo e jiɗi ɓe garani beela ɓen aussi e holɗum ɓe goni e dow mum quoi par ce que ɓe dépose yeno recours toon to conseil constitutionnel ha hande kadi enen cohluno dañde version mabɓe mbawen andude exactement beela ko eɓɓa ko e dialogue o ma ɗum ɗoftana ha nettinede par ce que kamɓe aussi ɓe jeeya e ko sababu hande takɗo ha yimɓe ha dialogue o wawi joɗade ɓayde noon kamɓe ɓe jeeya hen te eɓe jogui hen konngol ɗumingol ina moƴƴino yimɓe mbawa andude exactement kamɓe holtoɓe gurdi beele ɓe jaade le 2 o walla kamɓe holɓen woni les 18 woni le 19 les 17 candidats heddiɓe les 17 heddiɓe jahani par ce que ɗiɗo jahano dialogue e ɓen ɗon sappo e jiɗi noon min sundok sagam taw vraiment ɓe kalat ɓe gowla ha yimɓe tigui rigui mbawa andude est ce que kamɓene aussi eɓe jaadi e goku élection ngaji ɗi destina ko mais également aussi est ce que eɓe jaadi walla eɓe haqqille mabɓe ene tonggui par ce que on kam ko ressort mo ganduɗa hoorema conseil constitutionnel wonde beele président de la république ene wawi joɗade ɗo ha ɗiɗi juin e ɗum kamɓe si kamɓe candidat ji ala ko mbayen ɓayde président soit dañede alay sago président dañe so tawi ɗum ɗon laatima tan ene wawi ɗumide mais 2 juin o
beele ɗum ɗon kamɓe haqqillaji maɓɓe en tongi ɗum beele haqqillaji maɓɓe kadi en tongi artirde nde Karim Wade e course o beele ɗum ɗon aussi en wawi latade par ce que so tawi o artirama tan min pour min jaggima ko injustice en wawi wonde par ce que injustice o woni holɗum woni comme par exemple kanko so artirama kanko goto heddiɓe ɓene wonande ɓe gandanɗa hoore mabɓe ko nanguiranoɓe tan peut être probléme aji parrainage wonɗo jiiɗen ni Alioune Sarr en holliti wonde kañum nde ɗisko jagɗo ɗum woni ɓen ɗon candidat ɓe ganduɗa hoore ma walla ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko militant ji ɓe ganduɗa hoore ma en jeeyano e liste uji électoral ɗi illi men jeeyaka hen ɗum woni ko tonggui Mary Teuw Niane en gandanɗa hoore ma hande Mary Teuw Niane so wiyama kañum hoore muɗum wiyama ala e liste donc hunde hawnide ha yeeso Allah bon mais noon quand même kala ko yewtida so nandiram tan besi aussi en wawa naftude a jarama elage 9h fawi hojomaji capannayyi yonti guddiren ɓoggol ngol bandiraɓe jokko e yewtere nde eɗen ñaagui noon bandiraɓe kala garɗo so tawi innitima inde yettode salmina haala inde muɗum to haala to noddirta mbiyen wawa nadde toɓɓere nde direct saabu waktu one faaɗi heddiɓe ne jiiɗi nadde adda yiyande muɗum exactement e toɓɓere nde ko ɗum tan woni saabi kadi guddita ɓoggol ngol bandiraɓe gadda jiyande moon saabu jiyande moon ne cohla moni foof ne jogui droit haalde ko miiji e gonka leydi ndi e situation leydi ndi ɗum saabi emin guddita noon ɓoggol ngol ɗum noon so tawi on calmini on guinnitima inde wuuro e inde yettode joomum directement joomum yo waɗa attaqué toɓɓere nde bisimilla moon e 78 158 81 05 walla toon to Skype Piindi espace FM musidɗo gonɗo e ɓoggol assalamu aleykum. Assalamualeykum. Bisimilla. Mi salminama juurama Elhadj Abba Sarr e Amadou Moussa An. Mi salminama kettama kadi gila e deji haade jasa ɗum ɗo. ɗum noon ko artude tan e caɗele leydi men ni haade nden mbiɗa yiiɗi guinnirɗa no mbirnomi ni inde yettode inde wuuro o ko musidɗo mon Beydi Sy gorko mo Tulle Diala innode mon Siri Camɓe bisimilla Beydi Sy bisimilla donc ko salminde dendam Adama Diop bisimilla jomajo e hettiyankoɓe ɓe fof faaɓe arde ɓe fof en salmini en juurima dal artude e yewtere nde tan bisimilla ɓe tawno leydi ko jaam tan foti jogade ɗum so tawi goɗɗum yiyama ina jogo ɗum ko wona jaam tan sa renaki eɗen mooli Allah te en ñaagata ɗum Allah ɗum noon sinon sagam taari makki noddi yewtere kamɓe kay tawi ko ɓe goni tawi koye goonga ɓe ponno ko nooroyade ɗum ɗon yewtama Baydi déjà ko toɓɓe pamdira toon nde ko ɗum woni namdal ngal holno jiirɗon ɗum ɗen ɗon toɓɓe ɗe kalɗen gilnani eyi woni min kam ko wiyata kam omo yaafo kam mbaɗo no Sonko en Joma en ɗewɗenene gila 2021 ha 2024 helnoɓe ɗuppunoɓe warnoɓe e tuunateɓe kadi to banggal affaire terroriste aji ɗiɗon ha fam min ɗum ɗon min yaadani hen d'accord mi yaadani ɗum ɗon min kam min Baydi vraiment en tant que ɓe gandanɗa hoore ma jigna mumen ne guutte suka mumen mbaranoma hen te warnoɓe so rutte kadi mbiye ne jaafire ni ɗum tan mi yaadani ɗum d'accord tigi jarama mi yaadani ɗum yo ƴewtina hane feewi quoi jarama Seydi Sy jarama Seydi Sy yande nde laaɓi ko noon o weltanama kanko ni moni foof koddimo e miijo muɗum 78 158 81 05 walla toon te Skype Piindi espace FM so tawi on gonɗo toon gando musidɗo alo musidɗo bisimilla Elhadj bismum assalamu aleykum assalamu aleykum waleykum salam rahmatullah musidɗo bisimilla o ko holi on ko Abdoul Dieng a salminama Sar depuis Espagne Seydi Dieng Seydi Dieng bisimilla ma calminama on juurama kadi on ñaganama Allah moƴƴere min calmitima min juurima Seydi Dieng raɓikina tan no khalifa o wini walla ceerno Amadou Moussa an no wini namdal ngal walla toɓɓere nde gadduɗon nde min kam ko miijam hen walla tan ko jinmi haalde hen ko haala toon ko min kam mboɗo yaadi e ko wiyete ganduɗa hoore maɗa Dialo ko eyyi affaire waɗede amnistie o kadi so woodi mboɗo yaadi hen hol sababu sababu min joobimi ko ɗum ɗo
ko politicien ɓe walla enen rewɓe politicien ɓe il faut ganden ganduɗa hoore maɗa holko woni politique eyyi wonnoɓe manifestation ha maayi hemɓe yoɓe gandu tan ganduɗa hoore maɗa toujours ko politique wayi hono ndaari kala ne belsiɗa ha mbomiɗa hen walla woodi ko bonnoɗa hen janggo e jaam ma yimo ndewnoɗa o yaha waɗa gueɗe muɗum an keddoɗa e bojji maɗa. Assalamu aleykum warahmatullah. Waleykum salam warahmatullah. Abdoul Dieng jarama ko wasiyaji o addi kanko ɗum noon bisimilla moon e toɓɓere tongade nde to banggue dialogue national musidɗo gonɗo e ɓoggol alo. Assalamu aleykum. Waleykum salam warahmatullah. On calminama on juurama kadi on beltanama. Ibrahima Sangote. kabaruji ɗi kadi ndewi lawol. A jarama Sangote. ɗum noon no mbiɗon ni tan toɓɓe ɗe kalɗon ɗe tan ko min kam miijam koko haalda ko fuɗɗa haalede ko tan yimɓe keddo hen ganduɗa hoore ma yo makki tan heddo hen ha wawa organisde élection ngaji biyaɗi ɗi kadi o jogono hen kadi leydi ndi kadi hande so ɗum ala wiide lomtina hen goɗɗo kam kadi ko addude tan jiwru o jogo tan ha o yaltoto tan lawol gotol ɗum kam ko ɗum woni hen yiyandam ni. Jarama Sangote. noon salmini on kadi mbaɗa hannde courant moɗon coupande ala hannde courant men coupande o kalde ɗo coupande kono tan firani oɗo Sangote lamɗo kesso garowo mo ittu courant commencé lo ha laaɓa min jiɗi ala wawi tawa Amadou Ba ala wawi tawa Amadou Ba kam luppani ɗum Amadou Ba kam nandi caɗele amen ɗe onon kay ñagoɗe e bawɗo arde fof tan yo wallu no moƴƴirta. A jarama Sangote en beltani momo no fewi toon to Demeto heɗoto en e radio Demeto heɗorto en 92.2 78 158 81 05 walla toon to Skype Piindi Espace FM toon to Skype Elage bisma won jettiɗo. Assalamu aleykum. Allô. Allô oui. Bismillah. Assalamu aleykum Amadou Anne et Elage Sarr ko musidɗo moon Ibrahima Sarr on jallo jaafo mi wayi nadde seeɗa par manque disponibilité. Hakki Allah ma Seydou Sarr bisimilla. Noon caggal weltanade on mi ara directement tan e toɓɓe ɗe caggal jiiɗen proposition mbaɗa toon to Jamnajol après no kalɗon subaka ni wayi tan min kam yiyandam min toɓɓe tati ɗe fof suba en ɗiɗi kam en tout cas mboɗo yaadi hen mais mboɗo wano wadde mieux so min wonno ɗon mbo tawtorono le 2 juin wonata ko journée d'investiture walla même le 27 mai parce que tout simplement eɗen gandi so tawi ɓe ceeni compte ko ramadan ene ko nandi hen sowona taw ko daka o kay on tan woni mo ganduɗa wonata un peu plus tard kono ramadan gasata ko hedde au plus tard le 15 avril hay goto han kadi horta par ce que foti fuddade ko 10 walla 11 mars hedde ɗon donc min so min waɗatno planifié le 16 avril wonata premier jour campagne le 6 mai wona premier jour élection et le 27 mai walla le 2 juin wonata ko jour d'investiture et so ɗum ɓenni noon to banggue continuité ɗum ɗo transition par son excellence Macky Sall ɗum mboɗo wawi yaadude hen so tawi conseil constitutionnel ƴeewi ko ɗum ɓuri mujde leydi ndi ɓesguji ne mbawi yaade hen saabu eɗen gandi kam mbaɗo arbitrage ha gueɗe ɗe gattira e tabal e woni komi yaadan noon koto banggue wiide ene ƴetta waɗa ganduɗa privilégié wonande mo mbi wonde woni candidat mo ganduɗa affaire um watte e tabal ɗum noon kam min to banggal amin mi yaadani hen eyyi ɗum noon pour conclure constitution foti désormais ko ittude kala gueɗe aada wata nawdude ɗum e avenir leydi eɗen gandi Sénégal ko pays laïque noon eɗen gandi ko wayni diine en aadaji en fotani nawdede e avenir leydi ɗum noon Allah jarama on jarama mi salmini dendagal rewɓe ɗon o mbiyam kadi à très bientôt. A jarama no fewi Ibrahima Sarr en beltani momo Ibrahima Sarr toon to leydi France o noddirten 78 158 81 05 bisimilla. Allo bisimilla musidɗo. Jam wale mun bandiraɓe. Yawour awale jaam. Alhamdulillah ko Abdoulaye Djiby Mar hunduko hayre. Bisimilla ma seydi Mar. hunduko hayre bisimilla. Ko iddinade dialogue o tan. Eyyi bisimilla. Toɓɓe ɗiɗi kam eɗen jaadi hen. Toɓɓere DG o min haqqillam e yaadi hen. Toɓɓere yo président jogana hen ha de ha élection waɗa ha président ara waɗe passage de service eɗen jaadi hen. Min ñawandam woni koye toɓɓe ɗiɗi. Bisimilla. Toɓɓere wiyede Karim Wade yo nattude par ce que hunde sone waɗa yaruto tan addata ko dillere saabu so tawi won woɗɓe jaggaɓe wonko jaggi ɗumen so goto jaggama tan yo tawtoyde gonga
toɓɓere ƴimmere nde koto baŋnge ɓe ngannduɗaa pittali mumen e kedde manifestation taw wonnooɓe sababu ɓe hannde ene mbiye yo njaltu keɓa boowal alaa ɓe kay ko ñaawoore lamde tan waawi yaltindeɓe e kala ko ɓe mbaawi lelaade e dow mum kono am ɗi si mi anndaa ko hadisi wiyete mi anndaa ɗum min paaman ɗum on jaaraama merci a jaaraama no feewi wiyetee ko Abdoulaye Djiby Mar toon to Huno ko Hayre en beltanimomo no feewi Piindi Espace FM El Hadj Diabou jettiɗo assalamu aleykum allo salamu aleykum no mbaɗɗon mawɗum alhamdulillah walla selli Amadou Moussa ne salminiomi juuri moon basar hol musidɗo noddirta wayno min mbiyetemo Girlajo Ba min nodduɗo e Espagne Girlajo Ba Espagne bisimilla ma seydi Ba bisimilla Girlajo min kettima yewtere nde waɗi fayida kadi waɗi humpire waɗi gandal jarama seydi Ba ɗum noon mi salmini on ko mi salmina kadi giƴam goto nan ɗon wiye Alimata Dia salmini galle tigi d'accord ndeysan jarama Girlajo Ba toon to leydi Espagne noddirten beltanimomo kankone ko noon 78 158 81 05 walla toon to Skype Piindi Espace FM ƴetten gonɗo e ɓoggol 77 musidɗo allo 78 plutôt allo allo no mbaɗɗa jaam alhamdulillah tagaari kala honoɗo bisimilla musidɗo o ko Baba Sall Cubalel no Cubalel naaɓe Baba Sall Cubalel bisimilla culleɓe e jaam bisimilla ma seydi Sall Sall emin naata e toɓɓere men he enen kam min jiiruɗen jalago maaro tan kadi ko foti waɗede hen waɗama kono Sénégal hanki ko tilɓini oɗo woote ko ronkata tilɓinde e kala ñalawmaji sabu hannde Sénégal ko hetti ɗum ko way kono hakkude ɓiɓɓe bam jiɗana hoore ma bamma yiɗanma so tawi a yiɗini hoore ma bamma yiɗanma ko cuɓiɗa ko bamma kañum a andi hen an ɓirso an ɓiɗɗo a ari a wi baba aɗa nanami noon kono noon ɗo nanuɗan ɗo min fewnatakimi so ɓernde hecciɗi tan ruttite caggal ɗum woni ɗum ko heeɓi Sénégal eɗen mbiya kaari en naatata ande so ɓernde hecciɗi tan ma jomum rutti caggal ko ɗum woni ko heeɓi Sénégal ko wadde en ganda ko holden en mbeɗani kam puɗɗi en jawata kam waɗede alcool kam Allah waɗani jam amin ya rabbi a jarama Sall Baba Sall toon to Cubalel heɗorto en normalement koye Fouta FM la 90.7 toon to Pété en beltanimomo Piindi Espace FM ƴetten dernier auditeur hélas bismomo assalamu aleykum assalamu aleykum musidɗo bisimilla assalamu aleykum bon musidɗo heɓindaki tanten lawol battindigol o yettima allo mawɗum alhamdulillah jawon to jambol kay ko Sall Amadou Modi heɓi Sall Amadou Modi Sall Amadou Modi heɓitel allo oui Sall Amadou Modi eyyi mawɗum alhamdulillah mbiɗa hoto noddata inchallah alhamdulillah jaam tan to noddata o noddama ko wiyete ɓittel ɓittel bisimilla ɓittel ok bisimilla ma Sall Amadou min kettima lowdi ndi eyyi ɓittel eyyi bisimilla ɓittel mi hadde tolno wawde bisimilla min nani bisimilla o woɗɗo radio ngo musidɗo min kettima lowdi ndi lowdi kadi waɗi fayida jarama eyyi joni kañum kam ɓuuri wadde muhim tan ɓuuri wadde muhim tan koɓe kaldiɓe kawri ko ɓe mbasa ruttade hen koɓe kaldiɓe kawri ko mbasa ruttade hen leydi ndi ko leydi potal eɗen tinno ɓe pewna waɗe ɗe tan anene kam ko caggal Allah caggal maɓɓe gonɗen kono ko président wi ko eɓe defti ɗum tan ɓe mbasa lundade jarama Sall Amadou ɗo goddirten appel aji ɗi wona président wi mais ko dialo ko arnoɓe notal jagɓe ko ɓen nanodiri e nde ɗo toɓɓe ɗe kalden ɗo joni joni noon pour wallidde heɗotoɓe paama ko noon ɗum sifori eɗen jafno bandiraɓe no fewi vraiment to banggue sifaji ɗi kala e saaha hélas ko ɗon mbaynodirten e bandiraɓe en dokkodiren mabɓe janggo aadi ɗo e Piindi TV e toon to Piindi radio kala e mbaɗi kuuɓal holko mbanortoɗaɓe eyyi ko noon ko surtout weltanade wonnoɓe plateforme digital o enen beltanoɓe kamɓe kala e kuuɓal hayso tawi en dewani ili mabɓe gandi vraiment en jii message uji mabɓe enen beltanoɓe ha yesso Allah
caggal ɗum ɗon mi profité occasion tan wonno hanki aussi mi heeɓi des retours wonande des parents qui sont aux États-Unis ko wayno Abbas Yaye wondude Moussa Fati Sarr e Ramat Siley Pendel ɓen fof aussi koye to Dimat to jeeya mais ɓen to États-Unis eɓe kollita vraiment ala jour mo mbatten émission taw ɓe jeeɓanen ɓe ñaago ni pourquoi pas affaire uji mbattaki chaque jour wona ñalawma fof bon ɗum aussi mbiɗa andi inchallah e ñalawmaji garoyoji so Allah lamdo jaɓi ma wawa wonde kono ko weltanade ɓe weltanade dendagal hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe men kalten mbawi wonde nder dundu babada mo ha janggo so keno ñawi inchallah jarama elage golle ma jooɗi peewi haade men e moɗon ko janggo alkamisa inchallahu rabbi nogas jeenayyi lewru février en tout cas janggo éphéméride du jour men dano siforto saabu en gandi nogas jeenayyi lewru février arata ko par duuɓi nayyi e kala saaha arata ko par duuɓi nayyi donc en tout cas ça sera difficile ende éphéméride du jour surtout men profite occasion wadde souhaité joyeux anniversaire ɓen ɗon jibinaɓe 29 février ɓe ganduɗa kewi mawnide anniversaire yumumen tan ko ñande ko manam ko par duuɓi nayyi tan ɓe kewi mawnide anniversaire uji mabɓe kono ɗum yaari donc aadi mine mabɓe ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi to karallagal radio en jetti Gandoli Fadiga to banggue télévision régie en jetti Oumar Diobbo Sow e to banggue réalisation caméra ji ɗi wonno ko Djibi Dieng ade mine moon to banggue Olel ko janggo no mbiɗen ni en jetti ɓen yeɓannoɓe en e heɗatonoɓe en kala e nder jokli windere nde jokkorɗe kadi jettama woni toon to Dik Espoir FM Demed FM Hunare FM Kame Danima FM wondude ni e Fouta FM ɓe kala jettama e subaka hande o ko ɓoyta ɗo e hojomaji nogas ma on keeɓi yewtere moon witende holno pinirɗon to banggue radio Malick Oumar Ly e kimmuɗum keeɓima yo Allah hokken ñalde dow jaam on jarama e kettugol Olel Piindi Subaka ko yewtere nde rédaction Piindi radio waɗanto on e kala subaka Olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta guilay faggudu jaynde cellal yurnito chronique kam e fina tawa ɗeɗo toɓɓe eko wona ɗe fof ma kaale e nder yewtere Olel Piindi Subaka Olel Piindi Subaka ko yewtere nde rédaction Piindi yuɓɓinanta on e kala subaka altine ha aljuma kala hen ko majjuma guilay actualité ha e ko nandi hen ma Olel ar humpitma Olel Piindi